Ok là, trop problématique. Là, c'est nous les mains. Musique n'a tout le monde hande ba ngadi. Musique n'a tout le monde woni hande ka. E mi tena on va. Non, tout le monde la ni ko dum do woni wujugol. Tout le monde lanni. Accu bana antu njomba. Wobbe kadi arab. Tout le monde lanni la antu njomba. Accu wobbe kadi arab tout mabbe di. Chaque fois mi halle on ben ko mi woni problème on. Ara le kono rebe on ala accu le piji gonto. C'est ko wujugol. Non, c'est volé ça. C'est volé ça. Quand il m'a moronti. Non. C'est pas bon. B. C'est ton tour. C'est ton tour. C'est pas comme ça. Voilà. Quand la tourne, il dit que je vois des c'est pas comme ça. Oh non. C'est ça. Adama. C'est ton tour. C'est ça. Il faut comprendre. Sac à on a on va envoyer mon sac. Il y a Kabiro à Andi. On y a tout à l'heure. Tu m'y as tonté. Il a dit, tout ça. Gasi dan yo gore jankari silbater jon ton bono koto bono gore jan silbater jon mo ton kankadi ma mo kram seda no domo aro nyaamu nga ya honno bay Allah di woditaake do gasi do midio me programme do da yalto hara fus o nyaama joni accu mi yami combina de wotere mer wala combinaison fi midio pet mi nebata fi midio bébé adina sakon pardon envoie moi mon sac de yami combina midio dans le programme c'est un hebdo set parce que quand ni mo wuti de wondo ko apilanton jam on finit jam na tour mo ande nani ono ma pe tour ko ono ma pe tour min ko min ni jara masude o ta do ko tettiniron me de buri o ngam na tour mo ande jara mo no kayna min Alors, les objectifs de la FJCN, c'est de promouvoir le leadership et l'inclusion des femmes dans l'espace numérique. Oui, c'est ça. Et un cadre favorable et sécurisé pour les femmes journalistes et créatrices de contenu numérique. Et également, à la FJCN, ah, ok. Donc, ce sont ces objectifs. God have mercy. Le monde part en couille. Allah gara ba fa mi ay la ngani ga suuda no ki nga bona do nga yowto do ngena ma wodi to kan wonyana don ko don burno nyam de ay no ki kala joy ne fewata da pi ma ka pi ma may de ma satta anyang da wel ci go be ta ko de le ta jokkabe to jejitabe la ngandi ko ko do nda ya da yi day no ya da ray inde Bari mi no wulu ko. Abul Bari ye miserai. Abul misera. Miserai. Abul lang ko to bunu. Ay atu. Masih sama? Abul lang ko to bunu. Ko to bunu Abul lang. Dang ko to to bunu abul misera. Gore mi de bona ma. Sama? Masih sama? Abul dan. Ko bobo ni non ko. Hey, kira na bobo. Sabar, dah labadi. Udah onda? Dah lama. Sabar? Sabar. Ko min men da sul mali dan da dare na mo ko re mo no billahi wallahi.
odo Somali ko to Somali odo adi beti mbudi fala bo mi yakina mbudi fala beti modi mi fala be ngom ah Somali era je ko du. ko be ngwani ko to Somali hajjo wake habiba ko mariage wala fiella mariage odo me yawno o la bitama on jatti no grand eh ko to Somali wajo to ko to Somali attu mi nana mi dago yala kon du wadi kala asko me anda ko quartier do no sukure me nganda ko quartier do ko no me wadi ha Kango je ko. awen janda be ngonga ayawno mi dago hakuna ma Allah na njoki na ini mi darna nimo Ati ko gole kada pa yara mi. ko to bono na ini mi darnu mo Uri nami na hande mi da. konto no da yan kadi Yo te no won. Be darnila. ko kanko ini mi ko to Somali attu fiella tay ngabo e kan mi banto to ma joni akkude ngala kon du wadi Konto do. mi banto ma taw kan askure mi anda ko jokkudo no ka nego ka ane hakkude mun Allah o yahali mariazan o yahano mariazan Anga mi jota. on jandi ciwo na ko on janditi ko joni de toutes les façons on habitama kadi ah botum joni de toutes les façons on janditi bo on jandita bo woni be ngomba woni na be ngomba na bi do goddo ni ma dum be goddo ni wallahi a jombudo nayo hakkude mai Allah a jombudo nayo min ko te na problem ko do mo jomba ko do billahi ya wallahi no ta yodo hakkude famu akita no ka bengo ta wala mo fi Allah wallahi mi hala Allah bengo hakkude Allah mi hala Allah ka wala bengo se nyibi do Min yito Mi abogo mi ngo hala ko tala problem. min ya fan kutam yaltini le goy na am mon jombande Na bana jalan na jo. min dare sumi jombane jombana mo be ngom ni anda hari ko Ati ko ko bengo jomba do. Anga ngaki. min do yandina aduma na do Ko na ma. eh ati ko bono ati ono ne sukule pigana e won kile abo ko be ngongo ni asukule do nguda pardon akita abona tialo cha do munya ay ko kanko min wallahi mi do kata min mi do no se mai ka be nguma billahi wallahi tawirta hakkude be nguli mi amin gollitali hara e galangal fo wana Tawirta. mai wallahi ya be nguli ma di hande awa mais tawirta sur mo Allah mo burta am hulugol ko mi halno itali tawirta na bi do goddo ni madam na bi do goddo ni bi do goddo ni na be ngu goddo ni ko da ini wallumo jomba wa jomba ko to fi bono an non mi nangete nani ko to bono ko to bono fala jombude hey woni mi wallumo fi Allah o Na. yido do welimo ka fetudo no anda be ngu goddo sa yi yafo hayida odo jemma ma dum pet plein 4 dandi ko jombade goddo ni ko la harami fayta mo do adna fayta ma do ayahano mariage ya on fi mariage ko fi onu non jokkanta be ngol labitama o jandi timi andi tali moko hadi fi mi war abona abona fiel mi war wala fi sonnajo fi Allah an anda lan go bawo amusi ga gendarme dan gat yafo ko to bono ukila no fop wallahi war mo ba ko boni do e yaade ga gendarme to ka be nguma ya tento yafo mai arrange monto Somali an ko fionu da jambe 4 personnes robe 4 personnes fionu da bitama do ko do hirata ko do nyamata ko do watta di pigido ko min jombu do be do mi ayno ko fionu ke babe ka anda do Somali ko na andi problem mi da ya andan ya dala kaya tatu kai mo wanda ma kana sama ko wanda ma ko bono ta jambe robe Koto bono. nayo do ya jeru be Koto do bono. der ko lo eh simi yewti ma fama ko dubi jel andi ndedden Dolma. wona jandi di ka wona no figi di ka na inu go sulma lon abba mi yewte Ande. lilla burma andude la jombi rebe nayo ko do mo ni nyallude ko do mo ni hirte mais no wodi sabu ko mi woni nyallan do mi hira do alanda kila nundo ta fali fela ni dum abi kaga ya ta robe ma be woni quoi ko mi ala ma est ce kaga ya woni ta robe ma est ce be mi woni tima mi gayna ndare bambe goɗɗo jomɓe nayo kipa ɓen kipu ɓen fi ɓen ko min haalama mi ala kippude ɓe nguli andi ka ko mbo maɓɓe haalama ɗum wuli fima oto bono ye wuli oto fima bono ɓore en accire woni koye goreyagal ngal wuli fima a bon non min mi yiɗa yawre nden est ce que min mi hollituma kam kamɓe yeyi ɓe hollitu ko ɓen goye hollituma gore wuli no yappo mi ko ɓe nguli andi yeyi hollituma piɗi an ɗa jomɓe ala ɓiɗɗo goo ko min ko an woni ala on to ɓe nguma won taw an to ɓe nguma won woy toon femme woy toon femme ala e ma on to ɓe nguma won min kom tewjo ɓe nguma hon ɓe nguma iwi juuɗe ma min kom togu tewjo won ɗum ɓe nguma iwi juuɗe ma ta min la jogi 4 femmes c'est vrai mi ko ɗo mon ñallude o wontaɓe woni mais komi jotto kon ɗo mi wontaɓe woni ko ɗum waɗi komi jotto kon ɗo mana tike ɗiɗi tike nayyi tike tati ɗum ɗo ɓuura ndila woni ɗo ka suudu wontaɓe woni mo sen fasala ina ɗo hira ɗo ñama ɗo acci sonnaɓe maɓe nayo fiya kiɓu ɓen min la kippi sonnaɓe ameɗan andu a wonda e goto
mi da ya yawla mi da andala yawdalam mi be ko do gila ma robe go kun tog ju ko atu selu jokku don ankela go nyande fini weto milla man rebe na so brela wara do angala ilonto do ma hono galle ona ko ala du ko bibba ngela jomba angala du ko bibba rebe ngela jomba angala du to na be na yo fi a jeru be ben project jera be ben wada jokku don an lutte kele ya ga nani jodu to bono ko don bawo mako mi da fiji gon don quoi jodu sulmali no mi da no da sulmali se da no da fu gore nyali makonga no ta no da ene kun anda kenje don kun na kun wari ka pon betala kona sugodo selu dum selam mi kusala mi perdu no selu no yaki baro be mabe damari tuta damari galle itu pa sama mabe acha fi go wan pe dum gotang sita ma dra fi jawan fi tali bani wa kutina nela ka kutina dana mo jam pasala mimi dadu oyi fiji da jani na widen a jonko golle ma mi ma kilo du nebi ay ka kilo do nebi mi jokku do nyande go nyanda mere jokku rebe ndo nyande go dorete ni fenal magoy nyande go lutte dite undo anga ganda ton lab mabe God have mercy. Mene ko di jom bi do me minni. On viole la un giorno. Minni ko jom bi do me. Giyal ko ci viol wala wonde na. Ono ko ler gatu na ker mene kan hi ko no ngabdir do me. Ene gulli. Amere kan ngare ko na ko Adama. walo nder Adama no on der kawa. Adama. Aika. E yahe. Ono mene ko men ay toujours. Unika kono ni waja la unika. Kono ni waja la unika. Nami ko ni jom bi me. Mene ko ni men jom bi la ko no teyo gorko. Ko serta mo ni bayo no wege to. Kono teyo gorko. Kono ni waja la unika. Go serta mo mo. Kono ni waja la unika. Si no ngebre tour ni. Si no ngebre tour ci non di ben ayu la tam. Ko jangal fo no patunna. Fi tour du patunna. bindi do kawta nyaawa kono yoy ka ko famin gi nota do way way sina di ko karno min don accu abela abiba ko fi na bi ko fi on nangino anda ya ta karmo ko ayarni mo nasiha yoni tere la wala kama menen kadi non on karmo ko don bona yande parce que min ngon do ko halam de karmo ko yaga nga gasaldo min la ngandi e yo lele asande fus ko na fate ko min miata akitala mia acce ko ko wando akitala mia nanke ko ko wando wadde ko min miata o indi miata o indi miata biju aya Adama dara guni ko min miata to wanno ko duwa ko ngawde tan ko to bono mi fala yo hala ngogorejo mo ko to sulmani yo mi fala yo waajo mo o ittantala dépense o waɗantala hunde turji an ɗin kadi o añanalan ɗi accam mo yogol tun ko hedditiɓɓe ɓe ñanneɓe ɗaɗi ɗo ko ɗon tun o andi yogol min fusɓo waɗantalan ala abu mi Allah wa min gore jawo sulma mi alni mo aron mi alni mo wadu mi alni mo wadu kala ko faala halla mi wadante billahi kala ko faala mi wadante to be ni ke goddu aron ko mi wadante ta faala ay wala ga kala ko faala na goddu di kala ko faala hal nan mi wadante billahi kala ko miji da ko faala am mi wadante desila sulma jabata waju waita ko mande kadi landi hande kadi kala ko faala bezilla ar wadante billahi kala ko faala so be wonda wadante ko mi on do sulma ne la do ko mi on do mi no goyeji makko ko min fiji ko min fiji do kala ko faala ar wadante kala ko faala ar wadante billahi ko min alama joni mi nani dum don fam mi faala tun kono yo beedi tan ko to sulma do wo mi arde ga unno mi en faamo tiray kono burtebe tun beedi tan go on nani sida daga utawala ngotude mi hala utawala ngotude faamo tiray ko to bono
Timman kuuɗa ɗo billahi no kuuɗa ɗum dari ko wacciti goore nen jiire kadi mimi gollay ko huuɗa ɗum ni billahi Jaaji dani ko ɗum yewtema a yaadu noon mo fotata hakkil wo yaadata yimɓe si fotata ɓe jerdata enen ɗiɗo hiɗen andi ko mbo jomiri ko waɗi noon ɗum ko enen atta jonde wan woni ara noon ko mi woni ɗimmo si moodi men no boni ñaa hiɗen andi simo moƴƴi ñaa kadi hiɗen andi hande si a yi hande himo wayi ni par ce que ko adorayno ko ngo ɗum o sakkituri ɗonnay toujours yo Allah danduɗen sakkitol ngol a faami hade himo mari moyen hande mi innatade ko jumbi ɓeeɗo kon pirdinimo par ce que kala ko waɗi tooño Allah tawi ko goɗɗo waɗi wi ko Allah waɗi ɗe muyɗe makko hande o perdi ɗen e o situation ɗo mais na sago makko na sago men ko muyɗe Allah min komi haalantama hanki mi nani hiɗa disitanje visu ɗan andi noon a ala probléme min tawɗo ma noon miɗo andi ɗan andi ko yewtuɗamo ko meɗa andi ɓay kamɓe ɗon ɗiɗo ko yewtuɗa ɓe ɓe rondi tun seytan an wata tewtoɓe hande hay fof trouble lamodi men hewti perte mo woni on hande sa yimo yamo jooɗo ɗo e kios nokku kadi o yahata mi nanayi ɓeɗo no miñiraɓe men ɓen ɗo no ŋer mamo no enna himo fijude mo kelade mo ƴawɓe mo juldu ɗum wona miñirawa e goto ɗo min mi nani noon on karma koji mo jokkuɗa ɗon on ko fenade wonma windande par ce que min ka dewgal an ɗo goɗɗo tallan ɗo mi nani ko won ɗon ko min o watalan sendude modanga ha ko ɗum won ɗon haldude ne woy on sendu men ne a mi nani fo kinnasi kinki adduɗa ɗon a fena an wo jaaje ma o mi inni an wo jaaje ma o mi nani ko won ɗon ko jakko ni jotto ɗo ñowlorlan joɗɗo wololan inde ɗen waɗon kirdan sokkito ñiƴe mo ɗen haɗa buusumon ko no heewi taftew tew yimɓe awa min mi haalante min ko sama kala jokkuɗa min mi haalante ko sama kala jokkuɗa mi haalanama min on ñowaylan ko noon wawatala min hullatama ala ko min ko Allah mi hoolode nakkalama ko de hombo miñirawo hombo en hawti gorko miñirawo hombo min naami miñirawo mon de par ce que ko gorko goto hawti mi cekaɗo min goto attakilan ɗo e naatuduɗo awa dendeji mo ɗi woni ɗon garinade ɗi amin ɗi hawtaki karma ko mom wonɗo windante mum amin ɗan ɗon no on nasi mon ɗo wicci Allah nani yimɓe ñowa ɓe yimɓe oro onon hay on kalkilta ko watto on ƴetti gorkon ɗon haɓɓi mum o fofata o yaata kamen ay joni hi min waɗi forcé min endade tuura men taw ko ɗum ɗon kadi haɗa toon ɗo yawde karma ko kadi ñoƴƴinti noon kadi fiwara ko mon on fenay ene bisu accata fi Allah imi ɗo wona en waɗego min min hattima natugol nde ɗo keno fiɗa attila nadde ɗo kene wo hi ko ɗon heccirɗala atto goɗɗo finde o attama walade law mi haalanama ɗum a fini law ka aw ko min e gorko ma on han joni kadi wondi ɗo ko ɗum heccirɗala ko ɗum dawɗa koko onda wadde ko ngoni e wadde ka ami gayantako e fi Allah ino ɗo mi ñamma nami mi ñamma de mi haalama hay ɗum siko sino gasa yirunde si gasta e kula woocu min ɓayla ngidde gorko mi haajaka ko witti ko min taw yuralande taw won hara ko ɗum immina ɗon hara ko yo ngar waɗɗon ɗum ɗon kadi yan awa min noon on fenay hay ñande duron kam fiya nafikka minne a fenay jaaji awa yimɓe ɓen mbiyana wolan yimɓe ɓen mooɓoto e men no ɓuuri ko ɓe woni e mooɓade men ko mi andasi ɗumen ɓenno noon on say ko fi gorko haala hi ko gonga amen ko fi tourji amen ɗi mi andasi ɗumen ay min marsatayam wiyata eɓɓata few eɓɓata so tawi ko ɗum won ɗon on kila yagal won ɗon hande famikilo ɗon weltere ko naafigi yagal jattugol on tigi gorko on fenay andi mawɓe men ɓe inna nedi ndi neyaɗa ndinka ma ko ndi hollata ka yaasi wallahi ko gonga mo ɓe no neyira noon mo ɓe no wayi noon enen ɓayɗe jiidi enen koye muñi ko muñi ɗen ɗo hande ɗuɗɗo men ɓe jomma ko ɗum kamɓe kadi ɓe hettata ko maɓɓe sa yiɗe parare nde ɓe rondi ɗo ko ɓay ɓe jiidani Allah dandu hande si yaadu hewti ko kamɓe si yahay ɓayne alande ka yengatimɓe men so fama wettare ɗo yennay ha ko ara goɗɗo tan naniren ɗo de ɓay ɗo ni si kawtal ngal muɗi keɗo ko kanko ɓe hiɓa na enen ɓe alaɗen so ñande be e ñande fini yo ñande fini ko hito ɓe o nanata surtout noon kanko ko hito makko nanoto o kan no moɓi tun yimɓe hoore men
lamnata walla ma lamnata ono kira ladde ɗo ndiyam ko fiyaral ara taw jonno mi fuɗe ɗo kene nganti angar e kam mi haalanali ma min ɗo e simira e men ɗiɗo mi anduno ko fi ɗen nde ñande hanki gon mi maaɓe diɓe mum miɗo yawde ka wurdu mi tawi ɓe wowla inde men ɓe yiɓe boroda ɓe desidi kamɓe ɗon ɗiɗo ɓe yeehi karmo mi tawdi ɓe sifa on karmo ko juhatalam ɓe desidi ɓe jatta woni gorko joni noon mi haalan toon sa immaki daro ɗen dartoɗen andine ñande kadi ko forcé addude ga ka ko koyngal an jungo ka sa immadi daro ɗen dartoɗen ara mi yanade ma ko hakkude ngi Allah ɓe desidi ɓe ñaari kamɓe ɗon ɗiɗo wo kamɓe ɗon ɗiɗo ɓe welduɓe ɓe sottina en ɗo i hoten kamen joni noon gamol ma darɗen harayno e juuɗe ma an kadi noon so waɗa ni immoɗen daroɗen dartoɗen hay inde ma ɓe wonnoto juhatalam hakkude Allah ko ko woyɗa hoolori hoorema surtima ɓayɗa mari forme ɗe waɗi ni wattirni sikka nandi ko ɗum ɗon sa dimbi ɗum ɗo yeeso ma ɓengara e ɗanni ta jaɓu few sa nani noon wona ɓaawo haala komi wolama ko hon ɓaawo konngolangol neɗɗe déjà ɗen jogodiri ay noon itti ɗo kadi naɓi yeeso en ɓurti waɗugol ni nene gooto baaba gooto ko noon mi andirma en koko ayno kum puuli un ɗa puuli un o gumɓuri bonde ma ganduɗa ka miñan mi ka miñan jiɗɗon ko naggirnayi hew anda hay e hunde so yi oɗano ɗatinkino ɗo waɗinkino mumte yagal aɗa o anda kon ɓuuri bonde kamɓe tigi ngal weldiyagal maɓɓe ngal wiyata ɗo ɓe famikin weldi andi on no mari kele ñande gomi tawduno moye goɗɗo go ka ɓawa kurɗo kono ɓay mawɗo ganda o anday min de ñande miɗa rentiɓe ha ɓe naati ka nder suudu accirno min ko kum puuli ɗum komi ɓuuri bonande andi koko woni mum munde la andi ko ley ko woni e yaade ko on Ngalla noon yiyata kadi. jeyita geyata ɗo ko ñoƴƴi o oɗa appiya ɗon kono min wondira mi accidima e mum min on noon la andi mi ɗuuɗa kono noon mi yonayi kadi miɗo andi awa min e ɓeɗo min naɓay ma min naɓa min naɓay hammen ɓaara gorko an won tigi itti ɗo sama kala lanni sina Allah sali Bonjour. Quanto Adamo woni? Quanto yayi? Ok. Kono wayi. Alhamdulillah ni kono wayi. Andi menen. Minuma Habibu no wakkila min sikne. Habibu no wayi mude. Minuma indande jakam kiyoso yemo yawɗa o ko indande no watta sulmali. Sulmali me ko labaɗo bima ko indi surmali ko labaɗo hanki kumme nyalli am hey minuma kiyoso mi koto bono men ama mi wallito ɗon fo ɗon signine kon waɗi fo ɗon sunu waɗi Surmali joni kaka ardiga yandima arduga kon abe mi dago sama kala ankitela mi da non mi da hande kadi ande go mi moƴƴa bisu ko waɗi hande mi kadi moƴƴa ande go ɓe zuygine jem sum abbalalla yande kaydirni mi adda joni mbuuɗi koɓe wanno ɗon honto kunkine jem sum bisu accu goɗɗo serata mo yaari riiɗi beere ɓe pigiɗi kanta sila hiɗi andi goɗɗo mayi ande no mi moƴƴa ande mi tagoy sila acci ande nami goɗɗo serata mo mi halni o wajuji nokkuɓe ala yaade min kadi hamde nokkuɓe yataɗo don faalo ɗo nokkuɓe yata ko war golla adama be faala joni ɓe ko war golla faala joni non sina ñando yen waɗatami ko dambugal mi waɗon haala hande ɓe wata ko nu faalo non ɗo ka suudu ono waɗane min ko probléme ka forcé ka suudu dambugal amen ko min andi ka ko ka fillitano ha parce que ɓeɗe ko gatum ɓe ɓiƴu goɗɗo awa fuyta sa ɓiƴi wawa beppi aray koye ma mi yata ko ɗo mi ɓuttini mi yata ko ɗo mi ɓuttini mi yata min ko ɗo mi ɓuttini
ko ɗon mi ɓuttini waɗo ko ɓuttini ɗo ko ɗo yata ko ɗo mi ɓuttini ko ɗo mi ɓuttini mi yata ko ɗo mi ɓuttini mi yata ko ɗo mi ɓuttini mi yata mi yata ko ɗo mi ɓuttini kam ɓuttini ɗo ko ɗo mi monta si mi yeyi ɗo ko ngoro ngara nen kam noppi anni bonino ande gige jon sala noppi anni bonino akidemi warto joni abela mi warto abela nyeew ni tay tuba no abel on waɗa jere kam watta on waɗa so waɗi jere billahi mi taƴa ñande waɗɗo ngo jere no ani ko ɓana mbuɗi waɗi ko fi moom fojuna ñande waɗɗo jere o billahi mi taƴi mi ɓuta ɗon nde watiri ñande a wiɓe ɗo yon ka moom yaay ka moom iwe mami taƴa yaay ka moom maɗum taƴa iwe min wala taƴɓe iwe yaay goy tam taƴu gam taƴu sana ku yaga ñande waɗɗo jere mi taƴa Ecco dopo che la mia non mi hanno sonco. Quanto caro di balero di cos. Hanno kami ngoto na chantao. Mai ka su. Na te tong. Andi ni la wacha. Na te tong ni le ta fial. Pai ko to kire yangi problème sina wona ronda go jidira. Service na verre na ngol. Pero ni jidira je prodi saje tu menade sodi. Ko wona le no enen tundi dal ma butti dokko. Be wowli nay ko ay ko hida wala. Hay bobo je be wowli nay be wowli. Dari problem nyande himbe no mobi kamenda. Ta filla na be hattu ka mabbe ton be wolbira. Adama. Ana no Munyo. Adama. Quando nare? Balla ngadi do ya dengan buku. Ha? Buku na yande? Aba na bal mi hiwa on dogo yi. Ha? Itti mi yana na soƴƴaade abim no be ngwa wadde na soƴƴaade ni quoi. Nyamen do. Seda. Anu kon fala. Menda do to ban. Ko nyaw lambu do man ko telunda. Ha? Ko nyaw lambu man ko telunda. Ko telunda. Ko to ban. Ndami wawa taru nende. Ndami wawa taru nan fe. Sibis de modi mana da ni mu. Ina mu ko baru da. Sibis de modi mana ko baru. Ina kiyas da modi mana to simi to be apa mai. Ko to ban. Joni menda sanga ci taw programme do après nani nyande ko. Ne goy ko to ban anti mi ci ko kon da wonu gol don. Mi nyawla ma mbudi ye ngotel. Mi halima. Mbudi ino lanko butti kanda. Modi mana derto no mi do fa mai ko do lambu di man ko telunda da hankati. Ko wede ko to ban. Lero ni bayoni. Ko to ban. Be import min wawa taru do. Yata da mbudi ya mi jonna ma mi nyawla ma fiye yo otes. Yala di mbudi do. Yo mingo ni. Mi andi ko la rentuma. Stawi ko matunu no ngare acce ngodo programme ha nyande ko nyande hendi da mbudi tede jogidi da woni sur da jogidi wo e yahay. Mais sina ngare c'est bon. Lewo ko mambudi ka. Gilande mi yala ko doni robe ngono ka jikala mo ka. Jikala mo ami so pinta ka ma joko aj ma joka jo. Gilande ko to bone joni abbo c'est bon abbo melna ma. Andi woni ko to bon ta jettu bernde yaha. Woni min kadi mi jogitaaki ala mi ala do on ko derden do jono mi faala e ngaccu prochainement fi Allah mi da muno da mo j'aime pas ça wa ne law mi de ko ay ka law bi ti kada mo di ma dan ti dan mi da wultere mo do ko tutto do afa la witu ko lay di won afa la ino su go si mi da mo di ma anda yi lan do Gombo. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Walaikum salam. Nalaton. Nalaton. Jantun alhamdulillah. Alhamdulillah. Jam. Jantun kono no butti. Alhamdulillah ko de Allah. Awa. Ko mi yoti ko mo ngado. Awa. Haray ko jam wana tan. Awa.
kono nda labbi digiti accimi addana ma dullere joddana ma matti la sa da gila to akede ay ngada gila ngawdi aw ngawdi moƴƴano ko fi moden fala o yewtude modima parce que kono woni imamon ɗo kono mi waɗa yewtu ko simin jiiɓi ande nam lan andi hay so minen mi ronki muudi amen mais onon mon ronkataɓe ronkatamo few on ɗon mi ronkata on ɗon ɓay naɓi dal mum ngal feƴƴi ɗo ko galle ko suudu woni ɓutta ko galle amen ton ɓutta few ñande fini weetu ko ñooña sonko gonno feƴƴete ko jeelu ɓaylitataɗo te higgude ko feƴƴi kon andita ko fewndi kon few simi inni on adama miñan anno mari probléme ma millam mari probléme haray mi firani ɗon na fi noon tagaɗo annonta ko kono adama guila natɗon ha hande yawa akila kono bisu e o debbo sakkitoro naatuɓe ɗo ɗiɗo ɓe hanni men adna on ɗum noon le hanirano few atiye on fop ñande fini weetu ñande fini weedi ko sonko ngon ko amen findinta jama nolle moƴƴa few hakke kawtal no hulɓini ha feƴƴiti mille ko mi woni debbo mawɗo on simi haalaniɓe ɓe jaɓata si adama haalaniɓe ɓe jaɓata ɓe yennemi wo ɓiɓɓe maɓɓe min hande komin marɓe e siraɓe min suɓay komin waɗa mi faala yon seeno yettoɗum moodi amen fi allah e nelaɗo ɓeyo kamɓe jumbi ɓe naade yoɓe darsi ɓe famodire ɓe minen kadi ko amen ɓutta seeɗa nani ko wiɗa e howora ko yata noon haalan goɗɗo kon ko satte ɓili o ko satte ɓili to min komin haalani on dey ɗum ɗon wata hulu ɗum noon min ñon ɗon meɗen naɓidi mi wowama wolande o salo si allah jaaɓi miɗo andi ko wonto mi tawatamo miɗo e golle on ɗo seeɗa somi gayni joni wadde ɗen golle ɗon mi tawoyamo ɗon joni nan si allah jaaɓi hay sa anal nan si allah jaaɓi waɗa ɓeyda watgol tun doye nan i andita ko a woni jano on a nani joni nden joni yaha joni mi tawa on ɗon si allah jaaɓi nani on ɗon lan andi o walan salanade si allah jaaɓi Oto bono, aku wana na kafe on galla. Mi are do wala amiro ka ko. An ba kare kama are o wonta ko. Oto bono ananta. ay sa maskalingo laddugol ɗo o addugol mi sunnirtego Imam acce ɗum an hakkunde ma e allah an hakkunde ma e allah gonno wawɗa joni haka juulirde ni ko yacce sama kala ko kiyos taw ɗon lanɗo juulirde e kiyos na gotum aduna teddungal ngal ka juulirde ɗo na gotum de to an joni ko ni wawɗa hakkunde ma e allah mi wayrano ko ni wawɗa ko ɗum faalɗo kono wonɗa hukkanade e ɓe rewɓe ma womo hollito ngo min goto hollita allah goɗɗum mi nani ko woni wadde kon kam on fop mi nani ko ɗum faalɗo komi faalaya ko ya accu piiji ko wonɗa wadde kon piiji bonɗi ɗin ɓuri yaltugol taw bimbi kama argol ɗo jooɗo gila bimbi ha jemma fimugol yarugol atayawoy fenandi woy joɗagol ɗo wowla haalaji dani tun kono inni ɗum ko fenande min ɗum no wonani lannini avantage ɓuri ko mundi koye ɓesonnaɓe am so yi gon jongallejo woni bimbi hankikiɗe hewtalga suudu hande toon ɓutta ka ɓuttan ma o ko ɗon wonta nan pay ko hande kadi koy attendez je suis pas un enfant imam respect jano mi hakkili on ou bien là où je suis comme ça vous me trouvez dans mon coin non imam iɗen andidiri tu es mon ami ay ɗo matti woni ka dina ko ɗum walla respecte dina kam parce que je suis musulman je vous respecte cause de notre religion mais nayi on déplace aɗo yawa ɗon lankuwa si tawi ko ɓenguli a yersi hoorema ɓenguli andi neli on on nellam a yersi hoorema mi wondiri kam mi yiɗa ɗum imam respect nan janno hakkude min hande ɗo no ɓuttanilam ɓuuri ka suudu ko ɗum waɗilam woni ɗo goye aron kan daɓi dogal kile jango non koto bono c'est bon aron kon daɓi don kile jango c'est bon koto bono ɓeɗo mi andinde ɗum lawo jonni ko yangudu anni ko abi hakkunde ma e allah joni si an sina an e ɓiɓɓe ɓen programme haalda programme sina kono mo imam wayi nden ko ɗon andi ko ɗum andi ko waɗi ɗum ko juuɗi ɗo na ko waɗi ɗo ko doggo
Hey, yara mi hon kuno ma mi hon kama do. Imam kono ni awade wore mo fi Allah. So falla mi yewtu golla. Nodde lan kam mon yewto lan to ari tawo lan kam enjono to don. Kam enjono to don yewto lan façon di gonto je ne prends pas ça. Ani ko mi wiata Non, je ne prends pas ça. Wani na maki moni. Na maki ni boy. Na maki ni boy. C'est pas un maki kono ya woni ya wade wore mo. Kono ni ya wade wore mo. Ana dunu dala mi yata. No, questo buono, c'est bon, anche il tombone qui non deve qui la base. No, il tombone. No, c'est bon. No, imam ko na bule, mi andi nello na, mi andi ko bengula andi wonne don ko. Ko kanko jeedo goy. Ko kanko jeedo to yaw mo do. Imam ko non yawade wore mo. Imam no, abo. C'est bon, ko tomono. Tuti na bale wonne, c'est bon. Non, c'est bon. Je suis ça. Imam. La ilaha illallah. Fi Allah. O kios ni na makini hande programme ngon non yaye tom imam libérez-moi pardon je vais être en paix non koto bono c'est bon non c'est bon encore mi watama hey komi imam biwe do mon mari droit et devoir porter en plainte komi watama woni correct nan ta de ko man la woni correct rebe ambe si woli tong ma wadi piji gon tong yahe woni correct nan imam suivez votre programme non koto bono c'est bon il a la place ouais mi natama tu woni correct yau kama mi woli ma do wala koto bono c'est bon ani ko nfala non attends hotel la fait hotel la kagalia mayin ka galia c'est bon hotel la kabengu afiala kubengu la ni woni yawade la mayin to mayin fi Allah are mayin kombo mo yayi halan wadindirlan e kawtangal kombo halan imam min ko mi golle on jabuta ko bengure ma ne mo ja fewu min ni kombo halan imam kombo yayi fenan imam to min haja ko boy yo anda langoy hande mi walla no bernande mo jani ni billahi wallahi gallo abbo mi da hakku na piji gonto weltala mi fala andugo ko mo yeka imam jon feni bonni inde amen ton ala onti ko akilla ton non ko to bono mi da dum ko to bono da wa inde ko bata jon ko to bono sama ngana sama ko to bono bidawe ado tanka akida ibe ngulande fi Allah nani ne kombo wolum fi Allah ida hande silan goddo no abbo hande benande mo jande abbo tumi abbo mi yana beda abbo lam ande piji gon sagwa atu fi Allah aika Oto bono yo kama inshallah yo kama ajara mabui passe gorko si woni ndottere ko debbo jeje ko mo berne imam jon no respecte na quartier do mo manni lam a fami min mi yaga imam jon goddo wo ono do yayi hulliti mo ton min ko mi ande fini weto la wande problème do men ko wo ko goddo o jabal wolde ko homboy mon quoi o jabal wolde ko homboy mon non dum do na ko satisfaction tigi yeyi wulliti ki to yini problème no ga on tigi haalaaɓe fenaani ɓay ɗo nganndi kamen no woni gaango wuli ñande o ñande ko probléme gasa on tigi ko haaliri ko fii yo ɓuttu yo yaw so falama yawde yo yaw min la joni fof liberté kala fala ɗo hotude hotu min ko Allah wayi lannini ɗo iɗa annduno ko mi wonno iɗo annduno ko woduno ka fenɗo mi wonno tigi suul maali est ce que goɗɗo no suusi min la añani goɗɗo ñamete ma jawdi goɗɗo kono yata bonna inde annen ka ɗum to min la memmine probléme ɗo ko mi woni memmine probléme on ɗo onon ko bisu bébé Modi machallah lamara secret Modi ma no wonde sida ayo jabata tuddi wonde no wonde sida Modi ko mene jangidi payku yagal
jano yagal payku yagal mawdo yagal ko bar kafe da ko minen jotto mod man wonde sidade kontu me al non esi mo defude tuudi wonde ko to bono honno esi mo defude tuudi wonde o ala jabude ɗum ɗon miɗo andi tuudi mon wonde sida gila nebi o wonde sida so tete ko mono jabbu men mara to memo rabina on fawtida illahi min matung on fo be ngura makko fo rabina sida ko to bono ko wonɗa haalde ɗo kon ko gonga wonɗa iɗa woni yore ma ko gonga mi ale ka wala kila ko to sulmali tigi kanko tigi min ma wala kila miɗo howni mi ngay bilan selika bilan fandika lawoni kulka mi ala min te ɓiɗɗo yonowo ko waga min tigiri nda ko moodiyan ko ɗum ɓe waɗi men jeka ɓe andi ɓe sella gila nebi ɓe sella bubar kafe ko mene jotto pay kuyagal mo jotto ɓe sella ko mi alantama to jawɓe memma fay ɓe nguro monde fo maya no ko to bono goto manko suudu mi alnama moodi ma mi yewtati moodi ma walla mi cippo man ko sam pek man ko sa ko to bono walla mi cippo awa walla mi cippo man walla ma fiiɗi ɓulmi man foɗɗe noon mi alnama ɗo seeɗa on tigi heeɓiɗo haalata ko fankota ko kuma tew kuma heewali ko non way ko to bono ndaari komi heeɓi baben nam miɗo ari ko mon ɗo haalangol ɗon fii moodiyam kori ko jam hakkunde mon to baabe wona jam fiw ɓaynayo mi fenan o jang ala ton de jang ala ton goɗɗo no woni sombo ɗum ɗon jaka moodiyam hiɓe andi hiɓe mari nawnare ko ko wonɗo ɓe ala natde ko nder chambre an fop min e sihina an o yehi noon ko hôpital non ɗo feƴƴi hôpital baabe moodiyam jaka ɓe andi hiɓe mari sida honɗum ɓe mari sida inna lillahi wa inna ilaihi moodiyam no mari sida baabe honɗum sida suul mali no andi mo wonde siga nden nawnare ora o ƴamma ɓiɗɗo an o ron kala haalande ɗum ko am gomi mari am bajjo mi mari ɓiɓɓe ɗuɗɗe aduna ko ammi mari mo ara mo ƴammanana ɓiɗɗo an o ron kala haalande mo mari ko ɗum ande aduna o sa yehi ƴammugo goɗɗo ɓe dowade test ɓe ha ko hôpital ɓe anda way si ɗon selli si jombidira ɗum ɗo duwaga ɗum ɗo meccatani noon ɗum ɗo mi convoquaymo ko saria ɗum ɗo wata wonide ko ma mi yaha ko saria mi ñawaɗum ɗo immo mayki san no en ala min ɗo baabe ɗum ɗo waɗo men seeɗa o gañinan mettutude assalamu aleykum gaddi no ɗano tum jo dunira ƴoɗo ka leydi waɗana jullerde jan ƴabiɗi way nala toon jam tum o yewti jang jam tum ittudala ko sadi ko toon sanno no wotti alhamdulillah chef de quartier ko min yewti ko monga nam o jowan ɗo nam ɗon andi o mo ɓenda suul maali o eyyo ko on mi okkuno o suul maali goto on mi okkuno o nam jaka imo andi imo wondi e nawnare balli o na bali ko on ɗum woni nden nawnare gastrite imo wondi e nawnare ko ɓenta kon sida on ɗum mi inni mo wondi e nawnare nde ɓeynata nden sida accu sama kala wona mi pay ko chef de quartier wona mi pay est ce que tu connais le mot sida d'abord eno wona an tawiran ko an haalnilan hande ko noon woni a tefi ko no andiram wonde sida nan andi suulma no way moɓu ko rewɓe nayo e suudu imo andi imo mari sida ko fala raaɓigol ɓen ɗon fof nden nawnare ɗon sida o wona sabu maɓɓe simo nawni haɗi o yaha o traite o leyde raaɓigoy ma ndiɗinomo ha o ƴama ɓiɓɓe yimɓe ɓen wadda ko makko non ça c'est grave chef de quartier ko mi ari ko hollutugol an kade ka si goɗɗum waɗoy toon ɓiɓɓe an o ƴetta responsabilité makko y a pas problème ko ɗum addi lanko mon ɗo mi ƴetta disposition o fof fiɗum ɗo komin halfina quartier ɗum kala ko waɗi wo komi dantete ellala on est d'accord ellala je vais appeler mes sécurité ɓe yanamo kisan wara o jowɗo o justifiano lanko onon ɗo woni ellala wawatamo yafagol fiɗum ɗo ellala joni miɗen heɗiti on joni miɗo yittade ko galle to o seede mi ari ko luttuni joni noddeɓe noon
Tangi don. Oh, waɗo. Allo. Wa day jang. Ko jawo natana. Ko yimino dion ɗo en heɓi ngalaw ko tawata wata yottugo. En heɓi folore dande en ɓennata en moɗata en tuttata kan. Ko fi Sulmani. Sulmani, il est malade. Il est malade, le maladie VHC. Mo jombi rewɓe nayo. Ɓe rewɓe nayo o raaɓina ɓe fof maɓɓe nden nawnare. O haalanani ɓe kadi ɗimo wondi e nden nawnare gonete sida. O yen ƴettumo kisan addonmo ɗo. ƴettemo waɗanmo e juuɗe laamu ngu. ɓay quartier on ɗo ko waɗi wo ko waɗi ko ene lantete. On nani? Ko ɗum mi noddano onon gendarmerie on ɗo yo aru waɗen ɗon kisan. Sulmani andi Sulmani ka. Je connais Sulmani. Yanemo kisan addonmo. Min fami. Nani? Yanemo. Bien reçu. Awa awa. Ajoute Dieu, ajoute toujours. 2 ans. 2 ans. 2 ans. Repos. Bonsoir, madame. Bonsoir. Donc, Jando. Ene. Koto Sulmani no. Elimina yo mengara. Convoca. Chef de quartier on ngi min min aran modi Sulmani do. O ko woni ko makko. Kono ɓe boni. Ndo ngare be yayi ton be yewta be anda ko be boni ko. Won tun be convoca. Ko laam. Be andi mi saga pidi go ton. Mi naati quoi. Hey, pourquoi tu es comme ça? Viens. Venez par là. Ami sandarma be. No, way mai de be wujja be nangi da kay pure be nangi da kay de mani Mene men nula. ko mo na ko ya na yaare tan ni ko na Aga ti do yo woni yo so woni On mi fala en chef de quartier on mi men. chef de quartier. Chef de quartier. Mai na problème. Do ni wona yeso. Soka na enchu. mai ja yo so ki Na on ko no da ton ko No, mo si pele tra ya ta men de mo ta ko do ya men jo be do dilo minna to be kono be do dilo me ko yaade. wona ba wona yeso do jogo. na ya la mai be jo ta ko de Acce mi wada gole ya. ake me ya ba wujja be nangi da kay Acce mi wada gole ya. No, ko simengi ni da hata ino ko mengi ni ma Awon to na tere ko yeso. ko na yeso na woni yeso ko ino ko yo ko Be ngula ni nda. Prends lion vale. Par la force. par la force Andi ko kon. kolle ma on da wona kolle ma no kolle ma no so wala do me watta do ba on feta Sa yiri to wada ka di ton ko na sa an ha ta. mi wala mo hoolori ko porto makko be ɓay mo andi ko ñampo ni ko feetijini ko billahi Allah ɓe luttuto Allah ɓe luttuto wona firir ka galle ɗo on tigi fotto fof faranno nder ɗo be o muttana on tigi bete mo gosu si nangiɗa warde Allahu akbar O wawi non koye jaka wakkilade kadi si probléme mari wono yas ɓe lamɗo e keɓata ɓe arto yare ngalaɗo ko min nodditi on e ŋaccidirema e hakke acce wala jentoɗo lan e hoore teddungal jentoɗo lan e hoore hakkil mi yiɗa Sonko o sonnajo ko sonnajo ma ni ka Sulmani
e mawɓe ko esiraɓe ma ka esirata komi waɗi plainte on convoque ma ya hewtu ka sariya ka ɗum noon ko hoɗɗum e sonnajo ma ni ka sulmani ɓeɗo mawɓe ko esiraɓe ma ka awa ko jawo natana anda wawi tummidirgo rewɓe nayo e nder suudu wonda e nde ɓe ma ɗo harɗa andi ɗa mari piiwu ko a wawata haalangol goɗɗo i sulman siga ɗin peeji ɗo si ɗum heɓima no hani ko yaa ko présente ɗa ko hanuɓe ɓe waɗugol yo wallitoma fiyo ɗum iwo hoore ma mi hara marane nder ma yittuɗa mooɓa rewɓe nayo e nder suudu mi famade chef de quartier par ce que ɗa andiɗa andijo non min anda aw ko sida woduɗa e mum mo andi ando min hiɗa mari sida non astafurlah chef de quartier to wonna o sida loori e ma non na hande ɗum nanguman min hande modi amen sidanangade sidano nangunoɓe nene en jara goɗɗo sidano nanga goɗɗo wuula sidannaki jam kombo wolani min sidano nangi lan ko o sondage ma immike ɗo ardi e siraɓe ma ha ɗo ɓe yewtilan ko woni koye ma hombo maɓɓe haali anda wuulaɗa yer sali hombo e maɓɓe yewtono o ene Aisha ko min innumala wonde nawnaɗa babe ko ɗum mi wi on e hoore kadi komi arno ko mondo tala ne wondiri ko homboye abbi ko homboye tuma ono mari sida acci hakke baɓe ɗa waɗi honno o ko convocation mon on fof on nayono na yawre mo min on ɗon tawa ha enɗe wadda e haala o ko suti ɗon ɗo no taƴine haala waddano gila o jomba naati ɗon haala ala a kono ha hande min modi am bonnata mais welmine minen modi am hande men haɓa chef de quartier kanko ɗon ndi ɗum ɗo goɗɗo añama haw ineɗa hunde sida acciyaki a bota sulmata fes non a wulla silence silence c'est dit polygamie non non silence sonnade ko honno andirɗa ono wonde sida a woldata mi ada allah e baɗamade vieux j'aime pas ça mini j'aime pas ça o wole kombo wolanimo ɗum o joftala wirdere awa jettonomi min yewta koko sariya won ɗa wawi ɗuɗugol ala ɓuura laamu ngu medi je o wole yewtilan ko ɗon ɗo woniri mi alama jentagol wolu moƴƴa mi nana chef quartier ko koto bono innila modi an anga penay e waddi ɗum hakkude ma le waddi ɗum hakkude ma le waddi ɗum koto bono gore ande la sosna alande non koto bono abbo kono ni nawnir sida won nan gore ɗe bale ɗo a nawnu mi nawni pali kono est ce que ko sida mi nawni winde la suko ko sida non na sikki on sikki no juule pali sida ko inde wotere o e on ba ko koto bono gore alam porte non na fi na porte e puli on koto bono silence silence abi ko nandira ono wonde nawnare kan walla wo mo nawni awa sida minni koto bono ko mi hala mala wonde nawnade gonto abbe la non sabe pas ça ici j'ai dit abbe no metti tais-toi c'est no metti tais-toi il no metti chef quartier yile no metti o innu golla min la wonde sida j'aime pas ça koto bon attendez ko fi honno j'aime pas ça fi honno reɗande fof ko ɗo haalani e ngaldi ɗum hakkude ma ti on menen ɗo fof ko ɗo haala na kuuli o e ngaɓay nede boɓe ngaldi hande ɗum ɗo hakkude ma won non tawi ko kanko haalana aɗaɗa nganduma andala ngandi ɓe alama janggo bole annu hakkille maɗen abbe hakkille maɗen jooɗa hakkille maɗen jooɗa chef de quartier ko ɓeɗo ɗiɗo torti hoore mum ka ko kamɓe porte plainte ka oyre ala ɗo goy sa yenni tumi waɗe sariya hoore ma sariya no fadi o goy sariya no ƴawi o goy sariya no ƴawi o goy jeltelan noon hande hewtani i ɓayno ngo haalanima ko ari haalani o sidano nanguimo kanko anni min annimo ko haalanimo mo allah womo nawi onno yettanda awa accu min ko pali mi nawni attendez min ko pali mi nawni na siɗa minuma ok min dalma ko gastrique nawda ok min jentike ɗum ɗo
ko pali ka ko pali nangila an arda transform da yo do inda wonde masida nangi modi makko tigiri ok e ɓawtu ɗum noon kono feƴƴi hakkunde mon toon ɓayi debbo jombaɗo koye woni ko duwa wonde ɗon nder ton kay ko won nder ton ko on waddi ha yewtuɗon fi ɗum ɗon ɓeɗo anni bande hewtanimo lande mo fiimo ñanda ende fof o yeyata ken ko ɗo yewti ɓen kamata wowlu yewtan o goto bon ƴettenaɓomo ko gendarmerie sa woɗa sivale sa woɗa sivale je suis au nom wowlugoy au nom de ce que tout que je cherche aspiré noon joni yo woolu hey hande ndiri wowlu hande feƴƴoyta sa feƴƴide ɗum ɗon mi ala men ɗo fi ko ɗo wonde miɗo mari programme gendarmerie en ala welli ko ɗum addi ha o wolandema o silan nangi o ko fiyon ɗum o yewtirma ƴettane naɓe ɓe woole ko koto bono forsina wo koye me wondu allahu akbar hakkuno allah nan fotlay woni na fotlay woni inɗa moɗi ma gaynantama ka ka ñanden ɗo ara ko walɗo ka min dafanama ko ñama ka na ɗum alandala inɗa moɗi ma ala wadde moɗi ma ala wadde accirni engrais kaka gore jang kaka gore jang gonɗo quoi accireni gonga kanga laaɓi poyi gonga kan toñu ɗon mi yi toñu ɗon mi yi yantu ɗon ha cekke e o ɗuma ɗo fof wat an a wata ƴettugo sombere ma nden ukka e famille o yaw kanko bonni famille o jang kanko bonni sa nani polygami on ko ne suudu makko jaga ko kono an kadi bama ɗamari erreur goto hono sa ɗamari erreur goto moi je reçu l'information erreur hundumi mari ñande fini weti sonko raɗi kama ko fi tout ko o woni créé ɗum o yi probléme o ko kanko créé probléme kanko bonni foyan sa woli mayen sa woli mayen prenez-lui important prenez-lui c'est dit chef de quartier kono noddilanno ka prenez-lui kono noddilanno ka naɓe o kono noddilanno ka kono noddilanno ka chef de quartier inon ɗo à partir de l'instant sari o yewta ka ɓeɗo ɗiɗo na ɓe nguliyam ino ɗo fanni maɓɓe ɗo ɗum yawɗo